kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayaw Piindi TV jam geno ñalle mon en gari humnude hakkude men yeeɓiyankoɓe men ɗo mbawi wodde duni baba adama kala caggal nde jettuɗen geno jurumdero jurmotoɗo jafotoɗo waɗa wona walla jaaɓe mbiɗen nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en yetti sabbuji ɗi kala sababu wodede ɗum jiknaɓe ɓe en ñaguima Allah yaaɓe ɓe yo Allah watton foftorde mabɓe heddiɓe yo duuso ɓooye sababu goɗɗo ko arde eɗen yewtiɗo e musidɓe ɓe e windande men Njanngen Pulaar hono musidɗo men lewrol pil Abou Samba Diop e galleji makko ɓe calminama juurama calminen joom galle o miñi ko en mawni ko en debbo en gorko sukani mawɗo en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe nder leydi caggal leydi ko e kuuɓal en jetti Allah kadi en jetti technicien ji ɗi nde wonno kala ko waɗa ɗo yalti yebɗon ɗum joguiɗon hen jiyanɗe moɗon alamo technicien ji ɗi hono sukaɓe meɗen Mamadou Doudou Kane no wonde musidɗo men walla ɓinguel men Djibril Dieng en calmini en juurimaɓe en ñaguirimaɓe jaam kisale mabɓe en eɗen gowi kadi waddude yewtere nde e ɓinguel men walla musidɗo men hono Elimane Gaydou assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullah baba mat mbiɗani en calmini bandiraɓe yeɓo men ɗo e nder leydi ha e caggal leydi kamɓe foof en calmini en juurimaɓe no mbiɗani kadi en jetti kadi nanguɓe kaɓirɗe e so hunde nde leeri ha wawi nanede ko kamɓe en jettiɓe no feewi en jetti kadi mawɓe ganduɗa hoorema galle o en jettiɓe kadi eɗen mbaɗa bandiraɓe julmo wuuri gam kadi e lewru korka ndu jaltuɗen ɗo eɗen mbiya kadi alhokketeɗo saaha mo wuuri taw eɗen celli eɗen cellira e kadi no mbiɗani en gari kadi e wadde yewtere men walla mbiyen yewtere mabɓe Njanngen Pulaar en gaddanteɓe ganduɗa hoorema hayso ko lewru foof laabi ɗiɗi walla mbiyen ganduɗa hoorema e no ɓe jiiɗiri fof ko noon noon wadde bamat hande en garti e yewtere men nde ɗo yawrude ganduɗen ko hiiso machallah kadi bandiraɓe mbaɗi hen commentaire no feewi kadi ɓe kolli en kadi ganduɗa hoorema aɓe jiiɗi ɗum kadi aɓe coften ɗum no feewi e ɗumne kadi ɓe jarama no feewi hen sahaji kadi aɓe kadi balla en hen no feewi saabu aɗa andi won mawɗo goto wi o wi saɗa wonde ceerno ma so haali hunde kala ko haali wiya anda kono sa wonde ceerno ma kala ko haali mbiɗa aɗa andi tan sa rentaki tan a humoto no feewi dalay sago saɗa wonde ceerno ma hay ko ganduɗa wiya anda gam wasata won keɗoto hoorema walla won jeeɓo kañumne taw anda taw an aɗa andi saɗa namdatoɗa ko heeɗiɓe namdatoɗa ko heeɗiɓe pour kañumene kadi ha mbawa kadi andude daga hen saji nde kadi eɗen mbadda noon e noon hande noon kadi en jahani hiiso kono kadi en jaltani kadi e gueɗe Pulaar hande ko diktiri jommolo woni deftere Yerodoro Diallo ɗi windi hande ko ɗo narten hellogo narten gandama ko hirde hammadi ɗum noon baba Hammat hirde hammadi ma wonko tarɗa e taƴitinde adande sen paari garen e namde e ganduɗa hoorema e hirde hammadi ɗum noon baba Hammat bisimilla. eyyi haade men arde hirde hammadi ko wadde dendagal yeeɓiyankoɓe fof jurno wuuri e lewru korko ɓennduɗo ndu kamɓe fof ɓe jarlo eɓe jaafo en ñaguima Allah ko tawi o saabu tawi sahaji kewɗi dendagal ko rewa hen Allah yo Allah jaabo dendagal ko tata yo Allah yaafo e mbiɗen ko deftere nde ceerno men hono mawɗo men musidɗo men Yerodoro Diallo yo yurmen Allah woni makko nde o winduno nde o wiyata dikkiri joom moolo
ɗo noon ko damal hirde hammadi nden hiiri wuro fof nani hammadi e ñallunoɗo duudade ma woppe wartoyo ina jogori wadde hirde jamma hande hammadi hiiri fewnude kolli e ñañoji mum ha sehil makko Demba ari ina jaylo mi artay ma mi anda so tawi waɗa jogui namde e nde ɗo gueɗe adande ɓe ko noon a jarama no fewi e woni hirde hammadi ko adi ko foof namdal men goo holko hammadi yiiɗi wadde eyi Elhaji Ceerno Elimane a jarama hammadi saabu gacce ɗe hammadi heeɓi to ƴamoyno to o wi yo woppe o wartoyo kono eɗen gandi ɗum tiiɗani e makko nde wonno bartoytoɗo wayrontako o yino wartoyade o wi woppe wartoyo bartoytoɗo waynotako no konngol yeeso ma bartoytode so waydima fellitade fellitade way kono kaɓere heeɗene ɓorto wutti wiye naggana wuttat ni ina anni wuddata ɓorno wutta badini wiye naggana wuttam e namdal ɓe ɗiɗi holko Demba nani e hammadi Demba de o wi hammadi guiƴam minen kay min nani ko mbaddaɗa e ƴamal ma ɗum metti min no feewi te ko hunde ko hulnode ɗam ɗo koyeram hanno min sembindema e ngal ɗo ƴamal ko ɗum no wiyete tigi ko kanko Demba ko ɗum o wi hammadi o wimo guiƴam minen kay min nani ko mbaddaɗa e ƴamal ma ko ɗum metti min no fewi te ko hulnode ɗam ɗon koyeram hanno min sembindema e ngal ɗo ƴamal konngol yeeso ma eyi wadde noon ko aɓe coñinno ɗum hammadi namdal men tati hol sababu hammadi ina fiito becce eyi caggal ndaw hoyna andi piitogol hammadi becce ɓeydi ko koyere makko hetto ko wi hammadi futtinimo guite manam futtini Demba guite koyeram min hammadi won tagaɗo woni e less kammu he bawɗo hoynude min hammadi o woni fiitade becce omo wiya ko min hoyniɓe haaɓe koyi sabu ko min suuti e galle maɓɓe o hootiri jamma geddumi hay hirande maɓɓe caggal nde geddumi caggal nde gandu ɓe paamata diwo maɓɓe finani famani anda ko tati koɓata suutademi e galle ɗum tan yoni ko yeera on galle hettomi joni mi holle dalilu ko mbirumi ɓe paamata ko ina tabitina sellude ko kalmi ko gorgolaɓe makko fof ko fuuyɓe ganda hay ko ɗaɓɓirta ƴammowo jontaɗo hetto no moƴƴi nana ko kalanmi ko o tuggi feɗendu makko e hakkille makko o wi neɗɗo ko haanga ko fof ina ɗaɓɓa e ƴamowo jontaɗo hono am yo feccitan ɗum leɗɗe defirde hirande ina wayno ko ɗum ɗo tagnomo fiitade becce kanko hammadi kono ɓeydinimo kadi ko gacci eyyi saabu ɗum so wona ɗum kam wiide kam a suutima ene ko nandi hen ƴamowo ene suuto noon kay sikkanta hen ɗumin konngol yeeso mo holko gorgilaɗo waɗi e hammadi hol gorgilaɗo waɗi hammadi eyyi aɗa andi gorgilaɗo o yi e makko ko sembe e sikkude doole ɗe gona dumbaɗe o ɗaɓɓirimo yo feccitanmo leɗɗe definirɗe hirande kanko gorgilaɗo o wi no hammadi way jogade sembe ni o sikki ɗeɗo doole gona dumbaɗe
o ɗaɓɓirimo noon ɓayro wona ko feccide leɗɗe o ɗaɓɓiri hammadi yo feccitamo leɗɗe ko defri hirande nde nafani garɗo ƴamde e holko yummum holko tagi yummum diwo o wi rokkata hammadi ɓiw eyyi aɗa andi haɗi yummum diwo hokkudemo ɓiyum o wi ko hammadi ko colɗo ko coofɗo ala hay ko ñammiri hoore mum saka ko jogori goɗɗo yummum suka debbo wi hammadi wi mi hokkatama ɓiyam saabu ka colɗo ka coofɗo a ala hay ko gurduɗa hoore ma saka gurna hen goɗɗo ko ɗum isra ɗo wima nda warma wadde ɗum kam so solde nde kam ɗum kam ko yidde riwde hammadi tan yala ko wondimo e coofdam hammadi walla ko nandi wona toño namdal men joyi namdal men jeegom hammadi wi ko Allah haɗata ko Allah haɗanno yamiri holko hammadi fanditi e ngol ɗo konngol eyyi sen paami sen gujji ɓernde hammadi konngol ko Allah haɗanno yamiri hammadi fanditi hen ko kural ngal worata teɗɗin becce ma ngal yana hen o welsindima ha baali gasi o haɗama debbo diwu o holli esiko en goragu e peccitgol leɗɗe ha joɓɓi tawimo hen yummum ƴamaɗo makko wimo ko colɗo ko coofɗo wadde so yenniɓe kala ko tawimo hen wona bettere nde wonno ko ɗum Allah fecci e makko mi anda so tawi mi refta e jaabol he mbiɗen ko konngol ngol hammadi wi ko Allah haɗanno yamiri o fanti hen ko ɗeɗo gueɗe wonde kural ngal worata teɗɗin becce ngal yana hen nde wonno o welsidima ha baali makko gasi o haɗama debbo dimu kadi ko diwo o holli esiko en goragu e peccitgol leɗɗe ha joɓɓi kewɗi tawimo hen yummum mo ƴamanno wimo kadi ko colɗo ko coofɗo wadde noon so yenniɓe kala ko tawimo hen wonata bettere ɗo makko nde wonno omo andi ko ɗum Allah hoddire makko kono ne wayno goɗɗum ɗo foof hammadi haalanoma nde yahata ƴammoyde nde aɗa andi o rokkatma yimɓe ganduɗa hoore ma ko wayno neɗɗo sene naata e dewgal so haalni wonɓe haalan so mbiɓe fof mbima yaah on tan wonko aɗa jogo hen jorto moƴƴo kono hammadi won ɗum anda ko tiɗɗo hoore hammadi aƴi jaafo mi anda ko ngatɗo mi anda holko jamiragal ala ko gilɗi mi anda wona ko gilɗi walla o kayi ala ko gilɗi eyyi hammadi fuɗɗima hirde mum ngam yennudeɓe holmo fuɗɗi yennude e mabɓe eyyi hammadi fuɗɗori yennude ko joom galle o wi ɗum o wi joom galle o welɓe yiide kirdi sahetaki faade gurel joote basal ha wani min jippi baaba galle joom buutol heewa tenɗi baaba mum diwo ñondo furɗa hoore bona jaɓɓal e laysilande mbo waare leɗɗe teddirta waaña doombi mora ulluɗi so batu rendi noddetaki ko ɗum ɗo o yenniri joom galle o holmo o rewni hen o rewni hen ko diwo mo ƴamanno o wi ko puyɗo mo anda yiɗede siro teppe bona jaɓɓal jibinaɗo lelna e cate entiraɗo ɓakke e takkordi nguura mon ko payanel gosi mbendi mon ko saaño e yorkodi holnde gonɗa jontaɗo donɗo unde
e unnade taaɓotoɗo nanday ŋañiɗo heewa dewle mo falaki mo faalaka edda donɗo gacce mo suuraki holde gonɗa jontaɗo ni o wi mo ƴamanno joni ɗo o yenniɓe o yenni ƴiɗo joni hol goɗɗo kadi mo rewni hen e jonnol ma o rewni hen ko yummum o isi ko yummiraɗo o rewni hen o wi dewal jooɗo diño lelo heewa leeso daro koppi ndenda taaɓo naaɗo yaɓɓanaɗo naako famɗa ñalande ɗayɗo jibinta jontaɗo ni o wi esi ko jonon ka hol goɗɗo kadi mo rewni e jenni makko ɗo yennata kanko de o rewni hen gorgilaɗo o wi gorgilaɗo binoɗo yo fecciro gorgilaɗo binoɗo yo feccir leɗɗo eyyi o wi ɗum ko dewel daɓɓel perlel jooɗo ferlo daro ferliɗa yaɓɓa ƴeɓa ferguito filta perlel bona mbeelu metta cuurel ni o wi gorgilaɗo yo caggal nde hammadi yendiɓe kamɓe foof holko gennol makko ngol jibini eyyi min kam ko tonngol tan tonngol tan e jeni makko ɗi no moƴƴinde saɗiri ni ko noon bonnidde weeɓiri no moƴƴinde saɗiri ni noon bonnidde weeɓiri janngo e mum nde nangue heɓata e hoore tawi unoɓe teenoɓe ƴogoyoɓe ko jenni ko ƴogoyoɓe ko jenni ɗi jardata ataye mbiɗen e tonngol no moƴƴinde saɗiri ni ko noon bonnidde weeɓiri janngo e mum nde nangue heɓata e hoore tawi unoɓe teenoyoɓe ƴogoyoɓe ko jenni ɗi jardata ataye min kam ɗum tonngumi e jenni makko ɗi eyyi ko no fewnude wayi sadde ni ko noon bonnude wayi weɓde aɗa andi hen sadio way kono ganduɗa hoore makko aɗa haala e radio tan gandata aɗa heeɗe tan kone kalɗa bone aɗa winda hunde wona e journal ne yalta taw ne yalta a cikka yimɓeɓe coodata walla yimɓeɓe liirata ɗum gandata noon aɗa liire walla bindol ma ngol ne rewina kone binduɗa ko fewani sa windi ko fewani tan andata yimɓe ene keeɗima walla yimɓe kadi ene jeeyatma wadde noon mbiɗani ko adi fof kam eɗen mbawi wiide ko hammadi watta e ƴamal kono ko hunde ko windande wande fayida ma jaale hen ene jalni kono kadi ko hunde kadi andude hoore mum kadi ene feeñe windande nde mawɗo hammad andude hoore mum aɗa andi kam mbiyata ko konngol mawɗo hiira ladde tan kono wata tan ɗum noon wadde ɗum woni wadde ko rewi hammadi kono hammadi ɗum foof e wadde ko waasi ko e ɗo wattandiɗo woni eno yenniriɓe ni no mbiɗa ni tan foof so arti tan arta tan ko ganduɗa hoorema kanko hammadi mo goho wono taw anda hoore makko walla taw ko tiɗɗo hoore walla no mbiɗani taw ko gilli aɗa andi ko jiitiɗo hoore makko o ƴeewi nalankagal makko ko heeɓi ɗo tan o wi hankkandi kala ko balli o heɓat o anda noon kala ko saami ko hoccat oɗo wona kanko samani goɗɗo faami ndeke noon so tawi o artiri jabbere makko tan o yahata o ƴamoya mo ganduɗa o heɓata kadi o ɓayri o haalnanoma hoto yaa andi saɗa ƴama andi haade ma ƴamde debbo ƴamata ko taaride debbo taw ƴamata ganda oɗo mo ƴamoyta o holko yimɓeɓe gandi mum est ce que ko debbo galle debbo poɗɗo jooɗade walla ko nandi hen yimɓe koye mumen ne gandi an ƴamowo ƴewduma hakkude ma e mo ƴamoyta o ina mbawi haddema guilto tan ina mbawi haddema an mo ƴamoyta o wona kontir maɗa kono noon ɓayde ko ɗum mo sali kanko o jiiti hoore makko o wi ko jontaɗo no ɗo yetti ɗo ala debbo muɗumi tan kono noon o dañi toon feccere makko kono kadi a baba maɗa ene wayno gorguelaɓeɓe yummum suka debbo
aɓe manki famde no Pulaar wiyata ni andi Pulaar ni wiya ɓe mbiya diwo ko duɗal dabbude wadde Hammadou Dia ko irtoɓe Hammadou ari irade no Hammadou way fof kam ari irade ɗo wadde a jarama wadde ne hoyno ponno accude Hammadou ito tan ha debbo wiya itaka ha debbo wiya itaka nde fuɗɗo ɗumin eyyi joni mataw hankanti en gaari hen ha ɗo windande men wandini he hirde Hammadou mboɗani tan kam hirde nde mboɗani o yimata komo yeccito so tawi cabbi tawatamo ɗon aɗa wawi waynade hankkadi mbaynoɗen bandiraɓe eyyi ko noon a jarama no fewi kadi en jetti kadi ganduɗa hoorema hettuɓe kaɓirɗe kadi ɗi mbiya yerodoro diallo yo Allah yurmomo yaafomo gam kadi deftere wande fayida woni dikkir joomum on kala nde jangguɗa ɗum aɗa ɓeydo kadi yiide hen kadi goɗɗum ɗum noon wadde ande kadi a jarama no fewi kadi no piranɗa yimɓe ko woni hirde Hammadi kadi kamɓe kadi ɓe jarnoɓe jaafoɓe gacca hakke no fewi kala kadi ko waɗin perguirde ɓe gacca hakke ɗum noon wadde Baba Hammad Tumbole eyyi ceerno Elimane a jarama no kewɗen widni tan enen eɗen jiiɗi woncede nde gonɗen gonɗen tan koye membade kamɓe yeeɓoɓe ɓe kamɓe mbiyata en defte ɗo wayno payega nde oncoɗen enen cikkaten tan ko mbatten ko ina weelaɓe kadi ko hirjinde moni kala yo janggo Pulaar o moni kala janggo Pulaar o nde wonno Pulaar way kono ɗemɗe keddiɗi ni ko ɗemgal guurgal no ɗemɗe guurdiri ni donc moni kala janggunoɗo yo jokku jangde mum mo janggano yo janggu kadi yo janggin nde wonno mbiwno sa nimsi a janggani sa dañi ɓinguel janggin ɗum sa nimsi a janggani a dañi ɓinguel janggina ɗum a nimsani ko belaɗima tan kalɗa kono a nimsani ɗum en jetti haralleɓe ɓe wono Mamadou Kane e ceerno Djiby Dieng en dokki aadi kadi saaha goɗɗo so gena ñaawi assalamu aleykum wa rahmatullah KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma